ɓeydi wonniraɓe jumɗen accen hakke sago Allah sagoji moɗon o min heɗade e nder fulabin fuɗɗantema e subakaji ha e ñalomaji wattude e jammaji jettoje en Allah e nurade Allah e sakana Ahmad Tidiane radiyallahu anhu hemnere jondon man waɗi ɗo e nder mum komin alinsana jaggi ɗo e jaaɗe ñañiji miɗo jooɗiɗo e nder Saara Fouta leydi Gambia leydi Yaya Jammeh jonde nde ko nde hitande ujunaje ɗiɗi e ɗiɗi to sengo lebbi tubakoɓe waɗaɓe minen e lewru men balɗe sappo e jeeɗiɗi hande hawrani minen ko yawmal juma ñalngu tedduɗo ñalngu ɓurɗo min Aliou Sano oɗo wondi ɗo e miñiraɓe am sanne Fadi Seydi omo jogui dande guitar Idrissa omo jogui dande hoddu ndu Habibatu Seydi Bankalatu no jara janande ɗum woni korel ngel nan toon ɗo joni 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 nanon dande makko Fadi menni oɗo wondi ɗo e chauffeur am sanne chauffeur e ñofere wona gotum de o woni Ceerno Diallo gumbiɗo oto laaɓaɗo oto miɗen gondi ɗo e ɓiɓɓe amen sanne Mouhamadou Seydi e Kati Balde miɗen gondi e otoji amen hoto min jooɗi jonde nde wi on koye nder Saare Fouta e nokku jobbo mawɗo hanki ko jobbo golo hande ko alaji jobbo waɗi ko dañal weeli tawa neɗɗo dañi barke a dañi kange a dañi kaale sefa koni ko dañal foori so en ƴelli alaji jobbo Sabali en noddiɗo Binta Sabali go jam miɗen nangi ɗo he ɓoggi kesi ngol ɗo kabir men jaltini ɗum tawan heɓani lewru o pullo gorko noddilteɗo Paate koddamo jasani e koddaji omo jooɗiɗo wiyete Saare Diawɓe leydi Gabon o wonno ɗeɗo balɗe tan o arti leyɗe tubakoɓe o wimi Aliou Sano mi nani aɗo darna huɓere to Kolda goli ko mbakkilo e libar senge kala ko watte e huɓere maɗa ko min fawti o woni Paate Sunkuɗo Paate Ana Paate Mbala Paate Paɗo e Barke ɗon jeyngol ɗo ɓoggol kettoɗe to lees guitar o ko watta o heppade o heñaki
yi men mbiyatno neɗɗo faada wullande hebde ɓiɗɗo tan yo wullan hebde ɓiɗɗo nafoɗo so a wullani hebde ɓiɗɗo tan jomiraɗo ɗi wawi ma okkude ɓiɗɗo taw ko sambaddu kono galle ɓuuri andaka maayi hettaka sippiraka neldi ɓilal so ndi accamaga cuuɗi wonanta ko ñamgol ñaltaje cugaloñ ɗum a yiyat ɗo ñaltal yo wawi languel kala ndinin jogui joyne ha hoccam jippina oppinoɗi ñaama so dimaɓe metti ɗum ɗi dodde dippa tippa liɓa yeygol to defte korel ñaltari a yiyatɗe artiri heɗɗi metto arde kollo lamas kancanɗe sonkiɗo ar ɗum mi ñaama o meeɗi yide gueɗe pottaɗe ceeli ɓile mawɓe ɓurɓe karani cukali witene ñaltaje so a nani ɗingol konngol ɓiɗɗo gorko gonɗo e dinguiral galle bam makko on so bam makko maayi tan ko tamoyteɗo aduna wallay so bamɗo waɗi yonat maayo dibini alaji jabbo a yetti Allah kañum dañani kam Saliou so a nani Saliou hikkata Saliou omo fota wa ñiiwa kono Saliou mawnani ko barke o won ko yaaji aduna sawatella jamgel malayka jamde ñamore jarɗo sabali Saliou Sabali neño maɗa ari o woni Aliou Sana otoji ɗi fa e dinguiral galle he jikku moƴƴo e jikkorede ko Allah taganima men gari ƴewde hayya ɓe gimnoɓe daro mi yahino to kaari o ñawli kam ɓe koolo on ko moƴƴo ñawliroɗo wona moƴƴode kala mo ñawluɗa kalesaji so wona ɗum gawri e nayyi e mbewa e mbaalo so yoɓanima tan ko esirawa e esiragel kala ɗo kawruɗon guite makko ɗe ene to leeyi an ñawluɗo o guite maɗa ene fotta mo ko ɓandu hoko woni moƴƴo ko dokkiroɗo kala mo andinani aduna ko dokkiroɗo on wona moƴƴo de ko heewi eno wiya miɗo yiɗi Jali Sana Seydi so wona ɗum Jangi Bambajo so wona ɗum Aliou Sana dolan to ɓernde to miɗo yiɗi mami nafatama ɗum ko gañi ƴoƴƴo ayi an rewɓe joni ene jogani en konngol sanne so a holli debbo giggol o witama bisimilla ha mi laara o fof ko mbattango to poosi mere yiɗetake mere humpinaki mere humpittake fayi men naati galle ɗe hande kala ɗo nanɗa albarka barkinɗo fini ɗo Saliou Sabali aɗa hokku men ngaari hono way Habibatu kanko Saliou Sabali en noddiɗo Demba Kibili Demba ñimma Demba yama Demba sinkilintama ñako noon to gasa jiɓɓe e ceemetale on ko miniraɗo makko mi noddiɗo jooɗiɗo leyɗe tubakoɓe waɗaɓe o woni mo Hammadou ala ya Rasulullahi mi meeɗima tawde e galle he o wimi Aliou Sana ayi ɗo ɗo lelimi ay miɗo pari ɗo imminde nulaɗo o yaaha fa Kolda o ɗaɓitama fa o yiitama an e baba maɗa garan fa e galle he